ñande nasandi 14 jolal jum enogas caggal jibneede annabi isa mo jam e kis ngone mumo in hawre alkamis 11 hoddayo ujunere e temen nayi e cabannayi e jeegom ferko ñande malade emen kettuɗen Lawgure Fulfulde TV. Jokkol hoolaare bonataa ɗo jamfa tawaaka caggal nde ɓe jotti hôpital kono tawa debbo jom ɓingel o koko tampi caggal nde ɓesni nde woodi gooto e safrooɓe ɓeyi to makko wiimo aan mbiɗa holmo jeyɗi kayitaji nde wonno o tinaani ko kewi ko o wi ko jom gallam jeyi safroowo o arti haalaniɓe wonde ko kanko woni baamum ɓingel ngel ko ɗon tan gorko laawi wi wona min hannde wona min janngo hawri e mawɗo safrooɓe ɓe nani haala ka ari wi jooni tawde o wuli mbaɗemo test ADN ko ni woni gorko waɗa test ADN ɓe tawi ndeke gorko wawa jibinde ni sabu ina wondi e rafi kaɗowo ɗum dañde ɓesngu ɓe mbimo laaɓi wona an jeyi sabu an a wawa jibinde ni gorko wi ala kan firtima o ko joom suudam te amin jogidi sukaaɓe tato hono naane e jooni tawa sukaaɓe ɓe gaddoyama ɓe testa kamɓe fof tawa hay gooto heen wona ɓiyiko o futtini debbo o giti o wi an aɗa mofti mata ma mbiya aɗa haala ñullam jooni kay haalnam hol gonɗo bammaɓe en kaaɗi heen ɗo laamdal faade musidɓe tedduɓe rewidiɓe Lawgure Fulfulde TV hol battane hakkunde maɓɓe sa wonno gorko o holno mbatta sa wonno debbo o holko wonata jabtowol ma jom hakkillaji en ko onon kalda koye sawtowol Welene Diallo mo luggere Poli Boɗeji arɗo jamo windi ñiibi e darolgal yontaɓe si mo ñaabine tule ole Lawgure Fulfulde TV wiyen so hakkille asi woyndu miijo turo ƴooga so neɗɗagal jabbi ngesa ndimago aawa so konngol ƴeesima yo miijo sor yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala